Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettino ɗon ko sifa e kelle gaɗen e jeyandeji leydi Sénégal joni palen koye jeyandeji ɗi. alarba nogas e nayyi lewru décembre hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gaɗen e jeyandeji leydi Sénégal. Elen puɗɗoro e jayde les échos kamɓe musidmen jeyanyankoɓe ɓe garti ko e gunɗon polgu ngu kippo guindijo leydi Sénégal dañi e dow kippo mo leydi Botswana hono no ɓe mbiri loggi tati e ndigga ko ɗum kay woni ko balol teddugal e leydi Sénégal ɓe mbitande ko Sénégal natiri no yoɗiri ɗum koko yowiti e ngel ɗon kawguel africain kowel ɓe kollitino wonande kay ko cukako ngu tigui rigui woni ko holliti hoore muɗum hono noon kadi kam musidmen jeyanyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni e Pape Thiaw mo ganduɗa kay yidde muɗum wonno ko rewde e Pelé omo ganduɗa kañum woni Aliou Cissé caggal 2015 ha faade 2000 mo ganduɗa kañum woni 2025 Sénégal kala potital muɗum garwaniwal e on ɗon kawguel africain kowel Sénégal ene heewi hen gagnade kam musidmen jeyanyankoɓe ɓe garti hen ko ɗum ko ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni beeteɗo Néné Tall ɓe kolliti ɗon kanko kay oɗo saaha joni o eri tan wonde kay ko gartugol omo ganduɗa kañum woni Macky Sall e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi ko ɗum woni ko tawate e nder jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde les échos ƴeewoyen jayde Walf Quotidien kañumne ko hen arti ɓe mbitande ko oɗo saaha kay terɗe ɗe landa APR oɗo saaha nena goni e yuɓɓitinde kam e saɓɓitade hono on ɗon parti mo APR ɓe mbitande APR oɗo saaha kay yidde muɗum tan ko arde ƴewde holno waɗata kadi ha wawa heptude laamu ngu ete ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien ko wana ɗum ko kamɓe musidmen jeyanyankoɓe Walf Quotidien ɓe garti e kawguel africain kowel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe mbitande ko Sénégal ko kañum kay woni ko holli sembe muɗum tigui rigui toon to ganduɗa kay kañum woni to Tanger to wiyete hakkude leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa kañum woni leydi e Botswana ɓe mbitande ko Sénégal holliti sembe muɗum taw forsani gueɗeɗe hay lawol gotol ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni wiyetede e jayde wiyetede e jayde Walf Quotidien jayde Tribune Quotidien kamɓe musidmen jeyanyankoɓe ɓe garti koye ko yowiti alhaali gonka leydi ndi ɓe mbitande ko ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay ko caɗele guuraɗe Sénégal wotti hen gam yaade ƴeewoyde koppareje ñamlade ko ina tolni e 4 milliards ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Tribune Quotidien ko ɗum ko kam musidmen jeyanyankoɓe ɓe garti e ɓen ɗon debbati gorkati en taw ko joyo ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni nangaɓe kam caggal ndeɓe nanga noon kamɓe foof noon ɓe ñawama wonde kay wadde gueɗe ɗe ganduɗa kay ko gueɗe gañaɗe ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Tribune Quotidien ko wana ɗum ko kamɓe musidmen jeyanyankoɓe ɓe garti e nden ɗon deƴƴere nde ganduɗa kay ne tawe e kanɗon lande ka Pastef hono no wiiri kam musidmen e jeyanyankoɓe ɗum ina tawe e jayde nde ƴeewoyen jayde Sud Quotidien kam musidmen jeyanyankoɓe ɓe kabɓi ko paale mabɓe ɓe duttani ngal ɗon potital ngal ganduɗa kay waɗi hakkude leydi Sénégal kam e leydi Botswana ɓe mbi ko luggi tati e ndigga ko ɗum woni kay ko balol teddugal leydi Sénégal pooli on ɗon kippo mo leydi Botswana ɓe kollitti toon ɓe mbitande ko balol ɗe kay kañumen porsani gueɗe ɗe tenni ko ndewni ɗum tan ɗo pot ɗum rewnude ɗum ene tawe e jayde Sud Quotidien jayde Enquête Quotidien kañumnene ko hen tan arti ɓe mbitande ko natgol kay pattom lamol wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni balol teddugal ɗe leydi Sénégal ɗon ɗoɓe mbaɗi omo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson mo ganduɗa kay heeɓi fartange mbarkude loggi ɗiɗi e ngal ɗon potital nde sumba ene sadio wondude omo ganduɗa kañum woni Elimane Ndiaye hono no wiiri jayde nde kam musidmen jeyanyankoɓe ɓe gartine kadi e alhaali omo ganduɗa kañum woni Aminata Touré mo ganduɗa kay waɗi fixé on ɗon chaise mo ganduɗa kay ko toon to ganduɗa kañum woni toon to VDN to ɗum koko yowiti alhaali coalition mo Diomaye président ɗum ene tawe e jayde Enquête Quotidien jayde L'As Quotidien kañum arti ko yowiti alhaali omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe kolliti tan kay wonande ko yowiti on ɗon méthode en marche mo ganduɗa kay kanko hoorejo leydi ndi o yuppini ɗum ene tawe e jayde nde ɓe gartini kadi e ɓen ɗon jeeyo ɓe ganduɗa kay ko debbati gorkati en ɓe ganduɗa nanggama toon nanggama niyete hono no wiiri jayinde nde ganduɗa kay kañum woni jayde L'As Quotidien ɓe duttanima noon baro teddugal leydi Sénégal caggal ngun ɗon polgu yañgu ganduɗa kay Sénégal dañi ɗum e dow kippo guendijo mo ganduɗa kay kañum woni leydi Botswana kam musidmen e jeyanyankoɓe ɓe garti hen ƴeewoyen jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde L'I Quotidien kañumne ko hen rutti ɓe mbitande ko Sénégal waɗi confirmé ɗum ko ganduɗa kay kañum woni statut muɗum
ko yowiti e alhaali wonde muɗum kay goto e favori ɗi ganduɗa kay ko yowiti won coupe d'Afrique des nations ɓe mbi ko omo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson kañum kay walla saahaji eɗen mbawi wiide fuɗɗima yitude sembe muɗum tigui rigui e nder tañere mo leydi Sénégal ɓe gartini kadi e konnguli omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw ɗum nen ene tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde li quotidien e jayde gendire nde Le Soleil kamɓene ɓe gatti tan koye ngal ɗon pottital ngal ganduɗa kay leydi Sénégal waɗi ɗum hanki ɓe mbitande ko les lions frappe au juste ɓe mbitande ko baroɗe ɗe kay pi ɗo poti ɗo fiide ɗo hono no wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jani gendire nde Le Soleil ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi e jillu muɗum toon to diwan mo Casamance ɗum nene ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jani gendire nde e jayde Le Soleil ɓe gartini kadi e Sénégal ɓe mbitande ko Sénégal en graine ko ina tolni e 445 milliards de francs CFA revenu 2024 hono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jayde gendire nde Le Soleil ƴeewoyen jayde coftal ɓalli nde jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Sport kamɓene ɓe gatti tan koye on ɗon coupe d'Afrique des nations e ngal ɗon pottal bannogal hakkude leydi Sénégal kamɓe ɓe ganduɗa kañum woni leydi Botswana no ɓe mbiri ɓe mbi ko Sénégal waɗi assumé kay on ɗon statut muɗum ganduɗa kay kañum woni statut favori ko caggal ɗum nde moƴƴi ɓe ganduɗa kañum woni kippo guendijo mo leydi Botswana bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kebno rubinodade ko siifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubindo jayndeji wonata ko aljuma soko gueno haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.